Assalamu alaikum wa rahmatullah yebbi yebbi ko bi walu tv nankal encelna ko bal sik ala ko tintinde en tintul on tan ko denden ko won wudum en walu ti sen men walu tv len nyaago bandirabe fonay walla kal gondu do e wurngo e wonan do e wurngo sik ala en puddinom e ngari haado en badi créer sen men youtube en indiri dum walu tv dum non en nyaago bandirabe kal mon fo gondu do e wurngo e mo ala do gon tiagal wurngo mon fo yo jaggi hen holno jaggirta hen jaha mbada recherche walu tv mbada abonner kede sa routine wa mala e meken mbada cliquer mbada activer coloso kal video ba on naned jiyat me e walu tv sabam tari fana wal won darne men won dewol men won kirndol men won nyalan men dum non ala ko tiol den sana bam tari fana wal sana guri godde ko ngoti ko deñ ko fana wal deñ dum sab gurde ala ko bur men dum non ene nyaago kal biddo fana wal naaji ene nyaago kal biddo fana naaji ar wallis cheno dol ko sen kes o yidi wallere dol holko okam dol mbadon abonné mbadon aimé kroto ken mbadon activer coloso vidéo baw nané fo notification are e téléphone ngay mon e de ordinateur mon walo tv yar yes fanay walo yar yes pamtare wurngo dum won dewol men won kirno men on cialna mon kala inu yetol.